ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to gawi nane madina alaheri guetema ko on waktu yoni hato korkoƴela kame sewnde ne jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal a ñawore Barthélémy Dias woni maire wuro Dakar subaka hande o duuɓi ɗiɗi e kaso lebbi jeegom yiyata nangue 25 million wonande koreji on baraɗo o ɗum noon ko ñawore lawɗino nonde hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo ya jeeɗiɗi ma en jaaha toon to New York kettoɗen musidɗo meɗen Siley Gorbal Sy mo ganduɗa goto e dilloɓe ɗemɗe guindiji ha tenti daraniɓe jangde e nder leyɗele Afrique to leydi Mauritanie kala temedere e nder sukaɓe hen 40 jahata école kala cukalel jaarele duuɓi sappo fayi less ni wawa windude ni kadi wawa janggude ko winda ko wi UNESCO ɗum koye cimtol ngol ɓe jaltini to leydi Mali jokkodiral hakkude leydi Mali kame Russie nana tan a ɓeydo yarude yesso ɗum koye konngudi hoorejo leydi Russie ɗum ko caggal ñalawma hanki o hewɓe ambassadeur uji toɗɗaɓe nder leydi ni ne jettinta ɓatakuji mumen yesso on hoorejo leydi ndi to Côte d'Ivoire ko ɓuuri hawnade ko suka gorko mo duuɓi 13 e nokku biyeteɗo Subre ne tawi nder région mo Nawa kam woni chef de bandi dokowo bandiji goɗɗi peeje e guyka kabruji men manawen ha to Burkina Faso Guinée Équatoriale ma en jaha to Botswana kami Soudan ha to Njolama Jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena kala rafi mo jiiɗa jomiraɗo ene jippini kene safra ɗuma gorel teya ko haako moƴƴo iwruken to korjinoro ari ko wallude en e safrude en ha moƴi kala yiito hen hoore muɗuma wittiyankoɓe mawɓe mbitti gorel teya to korjinoro ɓe kolliti kiiɗo hen lekki aki safra kene tolno e 75 taw ko ñaw cuuɗiɗo nder ɓandu sa yeehi to site gorel teya a janggani hoore maɗa a waɗi www.gorelteya.com ma yi toon gueɗe kewɗe ɗe aɗa wawa tugnorade gorel teya ko haakono haako wargani a wulnan ndiyam ha wula juppa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa ala rewam ala effet ala haydara an joguiɗo caɗele ɗaɗi ƴiƴam dogata e ɗaɗi maɗa koyɗe musoje koppi musoji ɓandu musoro ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru on mo nangata taare joguiɗo caɗele goragu kala hen sa jokkodire gorel teya joni joni keɓa hen ko laaɓi AVC karƴaga kala hen sa jokkodire gorel teya ma yiito hen hoore maɗa sa yiiɗi jokkodirde tongoɗe gorel teya joni joni woto woɗɗu so tawi koto leydi Gabon gonɗa mbatta ko 077 39 57 97 jokkodirta koye biyeteɗo Pape Kana so tawi gonɗa koto Congo jokkodirta koye Mamadou Gaya 05 050 36 08 so tawi koto Afrique du Sud gonɗa jokkodirta ko Ibrahima Sow mbatta ko 0027 827 46 76 72 so tawi koto Mozambique gonɗa jokkodirta ko Ibrahima Ba Pemba Kabo Delgado ɓurandirade Alex mbatta ko plus 258 86 128 77 21 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa ko Abou Sow Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France ko Haruna Gayda jokkodirta mbatta ko 06 50 99 64
43 musidɓe tedduɓe jokkodirene gurel tayya keɓen hen ko laaɓi. ceerno jibisi ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa. ceerno jibisi ko jaadindo ɓalawal e danwal kala. ceerno jibisi ko laaɓɗo reedu malaɗo wune. ceerno jibisi ko baawɗo listihara moƴƴuɗo longal jawroɗo firtude dabruji e ɓen weddaɓe korte. ceerno jibisi ene yawrani ɓe rewɓe sattoraɓe dewle e wonduɓe gorko ladde. ceerno jibisi ene safraɓe ene wonduɓe kista fibrom ndogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala. ceerno jibisi ene yawrani ɓen worɓe ustaraɓe goragu e yawɓe yitade koye mumen. ceerno jibisi ene jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto so tawi a ƴettiɗen leɗɗe fodde 19 rafine yalta ma ha laaɓa. fannu ɗiɗaɓo o so tawi a hutorima ɗum fodde 13 rafine yalta ma ha laaɓa. fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a hutorima ɗum fodde 100 rafine yalta ma ha laaɓa. ceerno jibisi ene jogui pegge e usula bawɗe neldede kala to neɗɗo woni pirtoje dabruji ɓeydoje arsigaji. ceerno jibisi ko laaɓɗo reedu malaɗo wune so tawi o yennama ka miskino o safruma ha mbiya wen taw hay mbuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi mo cheyɗineji mbahliti hoore mum ha haɓɓa walla on janowo bargal. ceerno jibisi ko laaɓaɗo listihara so tawi a yiiɗi waɗnede listihara ko inde ma inde nene maɗa o haala ko woni nder ɓerde ma ha mbiya yoni. so tawi ko wonɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere e mbuɗu. so tawi ko wonɓe leydi Sénégal leydi Mali e dendagal leyɗe taariɗe leydi Mauritanie kala ko 4 CFA. so tawi ko gonɗo caggal leydi ko wayno Europe Asie Amérique Asie ɗen leyɗele kala listikar ko gratuit hay mbuɗu yoɓetake. ceerno jibisi ne andina dendagal kileneɓe mum o arti oɗo saahaji nomo tawe nder nakshot lamorgo leydi Mauritanie to base makko waɗɗani jeere nettek. kala jiɗɗo hebde ceerno jibisi numéro mum téléphone ko 47 22 80 84 walla kadi omo jogui miñi ko mo gollotto ne wiye Alassane Sy ko laaɓɗo reedu ganduɗo leɗɗe ɗe ganduɗo golle ɗe. o numéro téléphone mum ko 32 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 00 13. ceerno jibisi ne wiya dendagal kille mum no dooɓe kala sahade donc hebdemo wona salade notade ko hewrede tan yo jomum waɗi insisté ma hebmo hano hannirta ni. ceerno jibisi ko laaɓɗo reedu malaɗo wune mbadden dando faade makko. kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe njeslaare nogase go silto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital men ɗemngala pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal weltare TV ha mbawon yebde nate mon ɓosoje ko musidɗo mon Saydou Abouba an jogiiɗo tasuji e ɓandu maɗa jogii laamlaame jogii puƴe nonne kadi jogii nawe kala ko jogiiɗa heen waɗi jogiiɗo baaye jaafoɗa e nder ɓandu maɗa so tawi a jokkodire ɗeɗo hen tongoɗe aɓe jogii caabune baɗɗe fayida ɗe ngannduɗa ko bio bawɗe ittude puƴe itta tasuji itta laamlaame itta baaye ko nonne kadi itta wonande an poppiɗo heesal ha ɓandu maɗa gurdulle ganduɗa hen so tawi a jokkodiri hen ma heɓen ko laaɓi mbatta ko 78 447 54 52 so tawi noon gonɗa koto lappol palol danema e to Fouta ndulmaji mbatta ko 78 125 15 99 so tawi a jokkodiri e ɗeɗo tongoɗe ma heɓ hen ko ɓuuri labde kabruji men ñalawma hanki o sanga juulal tisubar ko nden mawɗo leydi Sénégal Macky Sall dari e yeeso
assemblée générale to fedde ngotago windere ngam tanka président union africaine o dañi sudde toon konngudi makko ngam heedande afrique e hollude caɗele ɗe afrique wuuri oɗo saaha mo gonɗen kono ni kadi hollude loruji loraɗi afrique gila to banggue nokkuji kewɗi ha tenti kadi no ngaaluji afrique naɓe jaltinirte kono kadi kanko mawɗo leydi ndi o holliti wonande union africaine ene foti dañde jooɗorde timmude ɗon ɗo fedde ngotago windere nde ko wona ɗum ko kadi o holliti kene tolno e temedde 6 million ɓiɗɗo afrique najo ha hande ko ɓuuri hen hewde ala kuɓɓam to banggue coura ɗum noon o holliti ɗumangi koye yeeso ɓen tawtoraɓe o holliti kadi wonande oɗo saaha mo gonɗen leyɗele kewɗe sembe doole ke poti ko wattude haqqillaji mumen ko fate banggue afrique ha tenti kadi caɗele teskade ko wayno mboros mo ñaw coronavirus guerre Ukraine Russie caɗele teskade to banggue heege e ngakkugol nguura e ɓeydugol cogguji kala kanko mawɗo ndi o yanñima hen jaññugol manngol kono kadi o holliri tanka union afrique yidde ɗum oɗo saaha mo gonɗen ko wonande yowre nde yowa ɗum zimbabwe nde wawata ittede keddoɗen koyoɗon fannu saabu eɗen gandi assemblée générale joɗiɗo toon to New York lawol battugol capanɗe 7 lawol ene tawtora ɗum biyeteɗo Siley Gorbal Sy mo ganduɗa kañumne darde mum koko fate banggue jangde e gande ha tente ɗemɗe gendije kono kadi ko fedde nde ganduɗa nde wona laamuyankore ko daride darnide potal to banggue jangde darnide haɓade niɓɓere wonde e jangde nde sukaɓe kala ɓurata janggude ha keɓa nafoore keɓa gandal keɓa faayidagal manggal nde keɓata fodde mumen kanko on Siley taweteɗo toon to assemblée générale ma en jokkodire makko joni ceerno Siley aɗa jayde weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe hande o lulde mon to banggue gandal holko lulde nde yahata holko darani ɗon e holko kala toon hol eɓɓoje ɗe ƴettuɗon toon ko fate banggue gandal e jangde ha tenti to banggue ɗemɗe. Salima Sall salminima e o ko Siley Gorbal Sy gardiɗo pelle kawtal pelle dilloje e jangde ngam jangde uppiddinde e nder Sénégal kadi e kawtal jangde e pelle e nder Afrique banggue hirnangue darniɓe jangde mawɓe jangde tonde e jangde ɗemɗe guendije e nder diwan Afrique hutortoɓe Italie foof ene waɗi ko wiyete kawtal dental dowlaji denduɗi e nder aduna kala ene kawrɗo e Amérique New York ngam yewtidde ko fati e jarugol aduna on o yeeso hitande hikka nden noon watti session hikko watti capanɗe 7 session mbaɗaɗo ɗo henne e nder Amérique mbiruɗa ni ardiɓe hewɓe leyɗele ministre uji jagorɗe yimɓe hohoɓe mawɓe tawtorama en tawtere e ngal ɗo kawtal hikka noon UNESCO o ganduɗa kañum woni fedde aduna hen ko toppide ko fate jangde e nder eɓɓore nde programme batteɗo e Nations Unies o nanni hen ko wiyete nanni hen jangde nde beele ene wawa yewtidede e nder session ngaji Nations Unies ɗi ko ɗum tagui leyɗele kewɗe pottiɗo e kala dilloɓe e jangde e nder aduna he pottiɗo ngam yewtidde koko ene nawta jangde kadi hol yen fartange eɗen jeeya e ummiɓe Sénégal tawtorede gallo kawtal kadi e mawɗo leydi ndi kadi e hoore mum kañum e hoore mum waɗi ɗo en discours baɗɗo fayida ko fate jangde kadi ko fate ɓamtare e nder kadi konko waɗi ardi union africaine kanko ardi leydi Sénégal kanko ardi union africaine discours makko o nanni hen ko heewi ko fate e nder Afrique kono noon ko yewtida hen ko fate jangde nde ko ɓuuri tettude hen ko fate jangde karallagal sen kaali tubankore mbiyen éducation numérique ko jeeɗe pelle mawɗe toppiɗo ko fate numérique ko wayno Google en e woɗɓe e ministére uji mawɗi ummiɓe leyɗele mbaɗene Grèce en ni fof jewti hen ko kode addi yiyande mum e pelle mawɗe de piiɗi jangde ko wayno UNESCO en UNICEF en banque mondial en yimɓe hewɓe jewtidi hen gardum jangde nde kadi e pelle goɗɗe ɗe gona laamuyankoje mbaɗene pelle amen ni kadi goto fof addi hen yiyande mum beele ken nawra jangde nde e yeeso kadi no jangde wawa waylirede
ko ene nawra jangde yeso wonno ko sile gorbal si ton to New York joɗiɗo saha mo gonden ton to assemblée générale mo ganduɗa hakkunde UNESCO kam hande tawtorede Nations Unies ko fate banggue yerodirde gande e yurnitade beele jangde ne ɓuura ƴellitade gande kese natine hen ha sukaɓe ɓuura tambade gande jaaduɗe e jamanu to Dakar tribunal cour d'appel subaka hande law subaka law ko nden woni de ñawore Lamine Diaza yani duuɓi kene foto wonde duuɓi ɗiɗi e kaso hen lebbi jeegoma yetanangue taw ko ferma nden ñawore noon nde wonino 2017 caggal nde o salino wi noon hujjiyanke makko woni Cheikh Ouraysi Ba ko wona ɗum ko noon mawo yob kene tolno e 25 million ko preje franc CFA faade jinnaɓe on maynoɗo hen ɗum noon ko tumedemo kanko on Lamine Dias yooɓi fittanu Ndiaga Diouf wonno ko 22 lewru décembre 2011 ko nden wonno ɗum noon jeeyin sababu nde ɗon ñawore yande subaka hande o ha joni keddotoɗen koye Sénégal gartaten koko fate banggue wonande gollorgal tambiɓe terre expresso régional woni terre hande dogow hakkunde jamñaje e Dakar kala ñalawma kono kadi ɓen tambiɓe guinol ɗeɗon golle ɓe kolliti weltare mabɓe mawde no fewi tugganma tan guila ñande 17 janvier 2022 nder ndeɗo henna hittande kene tolno joni lebbi jeetati wonande limore mabɓe kene tolno e million ngaji 10 bani adama ɗannima e kaɗo laana hakkunde jamñajo e Dakar firti tan ko tero oɗo saha omo humta haajuji kewɗi tene kadi yimɓe hewɓe finoɓe e nder ɗiɗon nokkuji kala kolliti hen weltare men mawde no fewi gam nden so tawi woni yaade Dakar aɗa ƴettata no fewi kono ngolɗo hen guila tan tero ari ya gara o ne newi no fewi wonande hakkunde ɗiɗon nokkuji kala subaka hande o Makhtar Ba hakkunde muɗum e Yaqouba Diatara woni jagorɗo kesso to banggue coftal balli Makhtar Ba jagorɗo jaltuɗo ko hande woni nde ɓe dokkodiranno ɗereji gam hankadini kanko Makhtar Ba o yalta golle kanko Yaqouba Diatara o natana golle wonno ko sanga 13h waɗi noon pooɗe ndure to banggue salto hakkunde yaadiɓe Makhtar Ba kame tawtoraɓe ɓen jaydiyankoɓe ha waɗi ɓitto no fewi ɓen jaydiyankoɓe caggal nde police tambiɓe nden ka ari mbawi yaltinde ɓen ha tente ɓen jaydiyankoɓe kamɓene ɓe kolliti ɓe pilmata ɓe kollirta wonande ngal ɗon jokkodiral jagorɗo on coftal balli jaltowo e on nataw hande o jagorɗe hewɗe kañumenne ko hande goto kala ƴettitta golle muɗum ko nonne kadi Aliou Ndoye wonande gonnoɗo jagorɗo awa kañumne ko hande ƴettitta golle mum e yeeso Abdoul Karim Sall o ƴettata ko wonande jagorɗo taaridi to banggue leydi Sénégal ha joni keddotoɗen koye leydi Sénégal garten ko fate banggue ɗanle ɗe ndewani lawol kene tolno 114 wonnoɓe candidat e nder ɗeɗon ɗanle ko kañum wiya teeɓa to nokku biyeteɗo jifeere waɗɗani kayyar hakkude noon jobɗo 50,000 woni koɓe jooɓi e nder laanaka tawama hen motoraji ɗiɗi hen motor goto ko 40 doole puccu hen motor goɗɗo ko 60 doole puccu caggal nde hollira hanki wonde o yalti aduna ko nden wo ñanti o waɗi vidéo makko o holliri omo wuuri omo selli omo nayi jaam omo tawi to wuuro Touba woni jimannoɗo ngana biyeteɗo kinne lama accident musɗo baɗɗo hanki to VDN ko camion goto on chauffeur perduɗo contrôle camion muɗum kam sokke yimɓe ɗiɗo hen goto ko debbo gorko ko debbo gorko ko hen goto ko debbo hen goto ko gorko no yenire mabɓe ni kamɓe ɗiɗo ko ɗon e ɗon ɓe mbasi pittali mabɓe kanko on noon dognaɗo camion mo tawe e juuɗe ɓen dadiɓe ha joni keddotoɗen koto leydi Sénégal gartaten koye bilan ko fate banggue maggal Touba jawtuɗo ɗo henno police holliti 339 woni ko jaggi hen 300
darima e yeeso procureur ganduɗa ko nanguira ko wona hunde fewde hen tato walla mbiɓe nangui toon kiloji tati drogue huuɗo bon ko wona ɗum ko woni hen nanguira ko jogade armé ko alda e lawol woni hen nanguira ko fiide yimɓe ɓe ko guyka ɓe ko biftare ɓe ko ɓittinde yimɓe ɓe ko yaadene caboto yimɓe ɓeɗo hen nanguira kañumen ko bonnude hoolare ndesde haalis ñaama walla a ndewna hen gueɗe goɗɗe woni hen nanguira koto banggue pièce aji ɗi moƴƴani ko wona ɗum ko kene tolno e auto ji jeegom nawama fourrière temedde ɗiɗi e nogas moto woni ko nawa fourrière capanɗe jeegom e jeeɗiɗi sareta woni ko nanga hen e gueɗe goɗɗe kala ɓen rewnoɓe e laaɗe ha jetti toon to leydi Espagne nokku biyeteɗo Maranko Seko ɓen noon taweteɓe toon ɓe ko jogorɓe artirede nder leydi Sénégal kono kadi laamu leydi Sénégal ne doga hen beele ɓe mbawa ɗaccede wi Teresa Mayan o noon komo leydi Espagne yaltini ɗum ko jayde bi hollirɗuma sen giwi to leydi Sénégal paɗen ko to leydi Mauritanie hoorejo leydi ndi woni Mohamed Cheikh Al Qazwani joɗodima e ñalawma hanki o woni commanda gardiɗo force sembeji ɗi Barkhane taweteɓe to Niger kanko général Abrono jirliɗo e nder leydi Mauritanie ɓe dañi yewtidde toɓɓe jaajƴe ko fate banggue nden kay kisal e nder leyɗele Sahela ha tenti jokkodiral leydi Mauritanie kame darde mum jaam e kisal e nder Sahela kono kadi kanko général wonande gardiɗo armée Barkhane mo leydi France taweteɗe to Niger o dañi wadde yewtere makko hakkude makko e koñinkoɓe hewɓe ɓe leydi Mauritanie jokkodiral hakkude Mauritanie kame Maroc to banggue faggudu nana tan ɓeydi yarude yeeso wi jagorɗo Maroc to banggue économique kame finance o holliti teskama ɓeydugol ɓeydima ɗiɗi piccal 3 million taw ganduɗa ko COP milliard jafuɗon taw koye koppereje dirham kanko jagorɗo économique kame finance woni Nadia Fattah kanko holliti ɗum ko caggal ñalawma hanki o nde udditi jonde wattude ɗiɗi ɓiire hakkude jomen ngaluji ɓe leydi Mauritanie kame jomen ngaluji ɓe leydi Maroc ha leyɗele ɗiɗɗe ko banggue faggudu ɓuura wawde ƴellitade e yaadude jamanu sifande nandiral hakkude loni kame gouvernement mo leydi Mauritanie kanko on kolaɗo kuuɓal jagorɗo ñawoje mo leydi Mauritanie Mohamed Ahmed Ede kanko hakkude makko directrice de bureau des Nations Unies woni biteɗo Sitna Elisabeth hollitinden sifande ko 4,5 million koppereje euro ɗum noon ko yidde wallide tribunauji ɗi leydi Mauritanie ha ɓuura yadude jamanu ko wayno Nouakchott Trarza nonne kadi ha fayenma Barkhane Union européenne kañumen nanni hen jungo mumen ko wayno tribunauji Boutelmita ha fayenma Elmina kame elaga kala ha ɓuura wawde yadude e jamanu Fonds des Nations Unies taw kadi ganduɗa koye UNESCO cimtol mabɓe golɓe jaltini ɓe kolliti to leydi Mauritanie sa limi kala temedere to banggue sukaɓe 42 suka e nder temedere kala jahata école teskama noon ustugol yaadu école ni guila tan oɗo hen boros 2000 guila oɗo hen boros hitta guila oɗo hen boros mo 2019 feeñi e nder windere nde ko wona ɗum ko kadi ɓe kolliti sukaɓe yaroɓe duuɓi sappo fayi less kala hen mo kolluɗa bindol wawa jangude ni windude ko cimtol ngol ɓe jaltin ɗum noon ko hirjinde gendi Mauritanie faade e jangguinde sukaɓe muɗɗuma kene tolno e jagorɗe jeegoma ɗe leydi Mauritanie taweteɓe caggal leydi Mauritanie woni hen tawete ko toon to New York gam tawtorede jonde wattude 50 jonde e jeeɗiɗi jonde ko wayno wul marjoga jagorɗo gueɗe nder jagorɗo toppitiɗo gueɗe caggal leydi ko noonne kadi jagorɗo jangde kesamago ko wayno numérique e ko noonne kadi ko wayno jagorɗo golle kame ñeñala e jagorɗo tambiɗo ko fate banggue guura ɓen tawete koto cœur leydi Égypte gam tawtorede 52 jonde to banggue arabeɓe ha joni koto Mauritanie keddorɗen kolaɗo kuuɓal wonande kolaɗo kuuɓal fedde gotago windere Antonio Guterres
kaldigal hakkunde makoye jagoɗo leydi Mauritanie tambiɗo gueɗe caggal leydi kanko on kolaɗo kuɓal fedde gota ko windere wo yetti wo jaari leydi Mauritanie e darde mum fayodinde no fewi ko fate banggue addude jaam e nder leydi mum kono kadi addude jaam e leyɗele taariɗe leydi Mauritanie kala kono ne kadi Mauritanie dogdi ɗum koyɗe jaam e nder sahel e hoore mum gam teskede gila tan ɗiɗo dumunaji kala Mauritanie hakkude hoddiɓe mum ko jaam tan woni ɗon ha tenti to banggue sahel o e hoore mum kanko on tambiɗo fedde gotago windere wo holliti hen weltare makko mawde no fewi ko fate banggue heblo wonande ɓen awoɓe taw ko awo fina tawa pelle ɗiɗi hen fedde kala ene waɗi kene wona yimɓe pelɗiɗe kala so ndendi ko 150 heblaɓe e ballal mawɗo leydi ndi dokkirgol wonande ɗereji diplôme taw ganduɗa ko heptinede to banggue jangde mabɓe fannu awo traditionnel ha yaada jamanu rokkiri ɗum ko jagoɗɗo awo mo leydi Mauritanie ɗum noon waɗi koto académie mo naval e nder leydi Mauritanie to Nouadhibou gam ɓeydude gandal ɓen awoɓe awo fina tawa ha ɓuura yarde jamanu tambo kadi nden kay kisala maaje leydi Mauritanie gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Wuld Abdel Aziz no hollitiri jayde nde wonande ñalawma hande o hocci lanama ko ndiwa o yalti Mauritanie faade to leydi France ngam jokkoyde safara makko mo wawno safrade to hôpital militaire gila tan 2012 ha yettiɗo ɗum ko caggal yontere yawtunde nde galle makko uddonoɗo ha tiiɗi uddita kankone kadi ɗe wo haɗanoɗe kala guitta ha laaɓi oɗo saha mo foofi kenal lakkitare caggal nde o hiɓɓa kiɓal cattugal e nder galle makko sen gewi to leydi Mauritanie ko to leydi Mali paadena jokkodiral hakkude leydi Mali kame leydi Russie kala ñalawma garɗon e ɓeydo ɗum ko caggal ñalawma bismago hoorejo leydi Russie wonande ɓen ambassadeur aji toɗɗaɗe e nder leydi makko ngam yettinde ɓattakuji hooreɓe leyɗele mumen ko nden kanko on hoorejo leydi Russie wo joofi peɗeli faade leydi Mali ha tente colonel Assimi Goïta darde mum fayodinde nde jogui oɗo saaha ngam yaltinde Mali e caɗele holliti kadi ma ɓeydu darde e jokkodiral e balle hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe ko fate banggue koninkoɓe leydi Côte d'Ivoire nangaɓe ken tolno joni lebbi ɗiɗi pawɗi toon to Bamako lamorgo leydi Mali jagorɗo mo leydi Niger ko fate banggue affaire étrangère jagorɗo mo leydi Nigéria mo affaire étrangère mo ɓiniri Geoffrey Oneyama hakkude kaldigal kanko e gardiɗo fedde gotago windere woni Antonio Guterres kaldigal mabɓe hanke France 24 kanko jagoɗo mo leydi Nigéria o holliti wonande koninkoɓe leydi Côte d'Ivoire jaggaɓe to leydi Mali ndumba toon ɓe gona mercenaire en kamɓe koɓe nelaɓe taw kadi koye bismago ministre mo loni ko wona ɗum ko kanko on jagorɗo commentaire hakkude makko e Antonio Guterres ɗum ko hanke jayde France 24 ko wona ɗum ko o holliti ñande jeenayyi ndu lewru ndu gonɗen Mouhamed Buhari tottinomo lettere yo nawan colonel Assimi Goïta windi e nder he ko ɓeɗo hen koninkoɓe ɓe nanguɗa ndumbuɗa wona mercenaire en acciɓe ɓe jaaha kono kadi ene gasa hande laamu leydi Mali ɗeɓani famde ɗeɗon gueɗe jokkodiral hakkude leydi Mali kame Guinée Conakry yogay jaydeli kono noon leydi Guinée waɗani hen commentaire en keɓani hen ko laaɓi tawa kono windiri jayde Mali acti wonande colonel Mamadi Doumbouya ne tijja hande ko hiiri ko kala to Bamako lamorgo leydi Mali to nando makko woni colonel Assimi Goïta ɗum ko jillu cehilagal kame jokkodiral to banggue koni yankagal hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe ko fate banggue jaydeli leydi Guinée Conakry mbaɗani hen commentaire tawa gouvernement mo leydi Guinée haalani hen kono yaltini ɗum ko jayde nde leydi Mali ne heɓano nogase ɗiɗi septembre ɗum ko ñalawma janggo o ngam mawninde manditare leydi muɗum nde hemno jeytari taw koye gardugol Modibo Keïta ngan sanga Mali ne mawnina 62 ndungu jeytari hoore mum ngol mawningol noon ɓurata teskade hen ko ruttude teddungal e duwaw wonande ɓen koninkoɓe leydi Mali dariɓe darde tinde ngam wawde yaltinde Mali e caɗele Guillaume Soro eɗen gandi kam wonno gardinoɗo suudu sarɗiyeji ndu leydi Côte d'Ivoire oɗo saaha gonɗo caggal leydi mum ñawaɗo
duuɓi nogase kaso taw ko ñawore kontimasa holliti hanki e nder haalande makko ko fate banggue manditare leydi Mali ɗum noon ko ñalawma janggo 6 ndungu o holliti ɓen halifaɓe diine aada finoɓe to seegu bindimo ɓatage ngam bismademo e nder leydi ndi wo holliti ɗum ko teddungal manggal no feewi ngal leydi makko Côte d'Ivoire wannanimo 7 août ngam mawninde manditare muma ñande duuɓi 62 kono kadi leydi Mali rokkimo teddungal maw ittu c'était timmuɗo no feewi wo nela ɗum tona chef de police jihadiste en nanganoɗo woni Ahmed Al-Faki Al-Mahdi ñawanoɗo gila tan 2016 ñawa duuɓi 9 kaso ɗum ko caggal nde heeli demal juma Sidi Yahya to Tombouctou kanko noon ko Touareg caggal nde o ñaagui yaafuye faade leydi Mali faade windere nde kala faade ɓiɓɓe Tombouctou naɓe caggal nde o heeli e mausolée mo Tombouctou mo ganduɗa ɓurnoɗo naywude mo yimɓe kala jinno yiide kala saaha hanki o accitama ha laaɓi oɗo saaha o woni e wellitare makko kono kadi o holliti mo ɓeydu darde ngam kankone oɗo saaha findinde yimɓe ko fati banggue gueɗe jihadiyankagal wona gueɗe nawroɓe yimɓe yeeso ni e oɗo aduna mo gonɗen ha joni keddorɗen koye leydi Mali Allemagne caggal nde dartini wonande fiyande mum e golle mum nder leydi Mali haaɓe keeɓa yamirore to banggue laaɗe mabɓe diwoje hakkude leydi ha bowa leydi ndi kala ɓe keeɓi yamirore hanki o iwde laamu leydi Mali ɓe puɗɗitima golle mabɓe. Assalamu alaikum, commune Khalil Koulibaly, international sénégalais et capitaine des Lions. Kedderam tan ko radio e télé weltar bibbe fulɓe andu diine ma. Sen jeewi to leydi Mali koto Guinée Bissau paɗen to Guinée Bissau gardiɗo CEDEAO woni Oumar Sissoko Mbal taweteɗo toon to New York États-Unis d'Amérique kame yogay lamɓe Afrique naɓe taweteɓe toon ɓe tijji wadde ñalawma alhamisa janggo jonde CEDEAO ɗum noon ko sanga 17h30 heure Afrique de l'Ouest ngam huccodirde mabɓe yewtidde toɓɓe ɗiɗi ɓurɗe mantinade ko ɓen koninkoɓe leydi Côte d'Ivoire nangaɓe ndumba toon to leydi Mali kene tolno joni lebbi ɗiɗi pawɗi toɓɓere wonde nde ko leydi Guinée ɓe jaɓani ɗoftade kaldigal dialogue national ko noon kadi hande hollirdeɓe no foti duuɓi ɓe laamoto leydi ndi ɓe dokkira civil en ɗum noon ɗin dossier ji ko dossier ji gulɗi jawɗi ɓe jogori haalde toona sen gewi to leydi Guinée Bissau koto Niger wonande groupe Sahel moɓe inniri G5 Sahel ma fuɗɗi to wonande jonde mum nden jonde noon ko jagorɗe ɓen halfinaɓe koninkoɓe leyɗele mumen jiyaɓe G5 Sahel nden jonde waɗata ko ñalawma janggo to ñame lamorgo leydi Niger ngam heɓanade darnude unité militaire moyne huccana golle e nder Sahel ha ɓuura wawde tambade ndenka e kissala sen gewi to Niger koto Côte d'Ivoire to leydi Côte d'Ivoire to leydi sen gewi toon to leydi Côte d'Ivoire grand présidentiel mo mawɗo leydi ndi wanno gila tan 7 lewru août ko hanki ɗum laati hanki hecci hanki kene tolno e ujunnaje tatoɓe o yaafino yo jaltu kaso ɓen kala jalti e ɗin kasoji ɗum ko hanki e hecci hanki kala wonnoɓe hen jaltinama ha laaɓi ha wiccere ngam teskede kasoji leydi Côte d'Ivoire kewɗi hen koko ɓittuno enen dimdi ko ɓuuri ko wiyano yo won hen ko fate banggue police ɓe nangui to nokku biyeteɗo Subre ne tawi nder région mo Nawa suka gorko mo duuɓi 13 kan woni chef de bandi ɗowowo kala jangoji biftotoɓe téléphone aji heloɓe bitikaji ɓuuren hawnade ɓe ardiɓe kala ko babiraɓe waɗɓe baahe mawɗe tene ɓen goni ko less makko nde tawno jogui ko peeje moƴƴe to banggue guyka sen gewi to Côte d'Ivoire koto Burkina Faso colonel Dambiba hoorejo leydi ndi ne tawe to New York ngam ƴettude laawol mum gadingola wonande kongola taw koye jonde wattude 97 jonde toon to New York assemblée générale mo fedde gotago windere nde maw haal toon noon ko fate banggue caɗele nden kay kisala leydi makko kono hoccata konngol ko ñande aljuma nde to Burkina Faso wargo ko fate banggue étudiant biyetenoɗo
dabo Bukari ɗum noon général Gilbert Diendéré hanki hollitama jungo mum moddani hen ɗum ko caggal nde o dari yeeso tribunal ngon wargo wanno ko 16 mai hitande 1990 hollitama nden nde wargo ngo waɗanno nde wo alano ni e nder Wagadugu ni takko Wagadugu Guinée équatoriale ñalawma hanki o e nder jayde leydi ndi Théodoro Obiangema Bazero hoorejo leydi ndi holliti lawɗi ni siifi itti ha laaɓi kala kene wiye ñawore wari warte kala barɗo warte walla baɗɗo kala kene wara ɗum ware joni a ñawete tan dumbeɗa gona e kaso hande mayoyɗa kala aɗa ñammine aɗa yarne kono warde neɗɗo warte walla wadde wona gueɗe ɗe ganduɗa ne mbarma mbarteɗa hen ɗum ittama e leydi ndi Botswana tone kadi ko févre aftose arata koye jawdi ko ɗum woni ko ari toon ha ganduɗa kene tolno e 19 ujunere nagge woni ko raaɓa hen koɓe mbiyata mole beta koye ɗemngal mabɓe ɗum waɗi koto kerol hakkude mabɓe Zimbabwe ha ganduɗa kene tolno e ujunnaje 10 nagge hande o ɓe keeɓi warde ɗum ngam weddade tebbuli ɗi kala ngam raaɓo ustude raaɓo oɗo hen na ñaw mo ɓiniri févre hafto mo ganduɗa garɗo e nder leydi mabɓe siftinde oɗo saaha union européenne yowi ko adduyenno toon e tebbuli sifti noon Botswana ne jeeya e leyɗele ɓurde hewde nayyi kono kadi aɓe ɓuuri wawde yeeyde tebbuli mabɓe toon to Europe hitande 2020 woni 2021 yawtunde tan wonande daabeji leydi ndi nayyi ɗi nanni e nder leydi ndi kene tolno e milliarduji nogas ken tolno e million ngaji nogas taw koye koppreje dollar hikka noon yataw ɗum ne jogori latade Soudan général Abdel Fattah al-Burhan ko hewani ɗum woni ko yiya toon to Angleterre e vice présidentiel uji Afrique naɓɓe kala omo hen wonno gam tawtorede jenayse wonande Elisabeth II jaltuɗo aduna hewɓe noon kollitiɗum e nder leydi Soudan ko saabi Angleterre jaɓanimo ronki jaɓande roi héritier mo ben woni prince héritier roi prince héritier mo roi Salman Mohammed Ben Salman holko saabi on jaɓanaka e wonde woɗɓe koɗo hen jaɓana e wargoji ɗi waɗi e nder leydi mo kala holli ɗum jayde sunna sen giwi Afrique jolam jaɓeri Ukraine référendum to fade banggue woote membitel nokku biɗeɗo Donbass ɗum noon waɗata ko nogase tati nogase jeeɗiɗi ngon wuuro walla mbiyen on diwan ɓe gonani ko Russie ɓe gonani ko Ukraine beele ande holto on diwan jogori tawtoyde ha laaɓa mbiyete ko Russie walla ko Ukraine alay saago ɓe goota ɗen woote noon ko ñande nogase tati ndu lewru ha fayma nogase jeeɗiɗi Vladimir Poutine subaka hande konnguli makko gulɗi Diaw dillini ɓerɗe ha heewi ha tenti noon e Occident en ngam hollidemo mawo rendin sembe mawɗo no feewi timmuɗo kena boy 60 militaire ngam heɓanade jurtade e guerre toon to Ukraine kam e union kam en wonde Occident en kala caggal ko Occidoji goni caggal Ukraine kono kadi hewɓe purƴini ngam wiide Russie oɗo sa holliri faiblesse muɗum no feewi firti oɗo henna kongol firti ko ɗiɗo konnguli ɗi Poutine yaltini Russie oɗo saaha golle mum natti yodde ko darino jangu mum faade Ukraine ha joni keddorɗen koye jolam jaɓeri kon tolno e zifuji ujunere jogorɓe heɓade yaade juuroyade neɗɗo men to Ukraine ɗum noon koɓe haɗanoɓe caggal toon wona hunde deñje ɓe kolliti hayso pittal mabɓe ne giwa koɓe yahoɓe toon to Oman ene tawe nder Ukraine kamɓe e judaïsme en yonɓe gam juuroyade Rabin Nahman taw ko neɗɗo mabɓe wonande jeyaɗo e diine annabi Moussa kedoɗen ko toon to Iran seppoji gulɗi Diaw bannoɗi to Iran ha hande ne jokki subaka hande o ɗiɗo mbasi pittal men ɗum ko ñalawma hanki tato nde mbasi pittal ɗum ko caggal mayde suka debbo nottoɗo Mahasa Amina caggal nde police nanguɗo no ha wasi fittanu mum police aji tati woɗɓe toon to leydi France ñawama tribunal Paris lebbi 15 e kaso ɗum noon jeeyi sababu ko gila tan hitande ujunade 15 wonande biyeteɗo Amadou Koume jarano duuɓi 33 joom galle caggal nde police nangi ɗum ha wasi fittande mum e juuɗe ɓen dadiɓe musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno
kabruji garandena kikide hande oɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon giɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jam yo jaam Allah hiranena